ko Allah rokki ko Allah rokki dum a wawa ittude ko Allah waj ko Allah waj ada anya dum bernde ma de no anyara to Allah ne wiya daromi beyda na daromo beyda na mo ko bawda hen mi jaw am taw ko bawda hen ko Allah totta ko Allah burni ne Allah burni neddo wa annal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha wallahi neddo so tawi Allah burni so Allah burni dum a jabat Allah ko jabat Allah ko burni mu hande Makisal. One hand amen. Biata ko minen makko njid. Wala ko min kawma. Wala ko min bama. Kono yidamu. Andar Allah burni mo de. A jabat dum tan. Wala non tan jirata makki. Mo Allah burni jabati. Kono adandi ko bonni en. Enen futan ko. Allah burna net. Biya kala sal makko. Galle makko. E kala sal galla. Ko minen jogino hanki. Minen bira. Emin dokkade. Ko be miskineede. Hande. Cukonel jibinama to. Mahi etas. Jimti. Etarodema. Biya da wara hoore ma. Haboye Allah. Allah hokki. Haboye Allah. Sa anyi ko Allah wadi. Ganja ko Allah. Labi. Tal. Jonnen jikkuji di afdalu ma yatahalla bihi al insan wa khulqul hasan Purdo e modon fof jikku Nelaado sallallahu alaihi wasallam o wi jango yawmal qiyamah to njodo to wona hol burobe badade minen hen jom jikkuji moji jikkuji joddi di Wana jikkuji nyingoji di de. Wana nyohobe be ne kay. Nyohobe. Cherno Cheikh. Nana mawni kino. Ya wutte makko no way wonduma hen. Holko haaji may dum. Miyaangi. Holko haaji may dum. Holko wonduma hen. Holko wonduma hen. Allah rokki Cheikh. Wutte on. Somo yoni. Omo yoni. Ankam balana na nafor. Tawri cheno borto. Yimbe yo ngartir hakkilaji mumen ganden mayde koko arata de te wappata hay goto de wappani cerno ma mo njaakorino da woni aduna ma woni la kharama sa arino ada mobo ada hula ada doga an wakkoto dum nawa dum e leydi nguldi mbada dum ton ada andi ko Allah ko wote woni gonga de tal yimbe yo ngartir hakkilaji mumen kaasa didaral ngal hakkune meden Anyindirde. Ala nafor. Jaw hay ender men do joni. Won wonbe do. Wadabe do. Songasni. Koko penoyta. Holko nafan ma. Batte seitan. Holko nafan ma. Min amari on Allah. Haydar nafara. Jodade. Jiyako moddi. Sa pari. Ada wonde. Cernelma. Wala goddum. Nada nafigino. Kanko de. Woni ko heptude dental. Woni ko heptude dental gal. Allah hokki kanko de no haldirti ni sentidaani o heptat fofde yo heptu Allah hokki mu dum ala nafore dum ko khuruj ngartiren hakkilaji men bonen gotum serende men ko gotum ko enen almube ngoni problem hande Haji Malik ko hubbi dum Cheikh Oumar hubbi mu Ahmadou Bamba o hubbi mu Cheikh Oumar Njaasan Kaulak goto hen fof kanko wadi ton dacho hal makko onon non cierno mon hubbe galleji fof yimbe fo njaha onon keddo don cierno yawtene koye men de seydi tal koy berde men koy berde hewoni Allah o hejane batima Allah o hejane aduna Allah o hejane hayno adon do heja e bernde hewon e bernde den sonde labani onatta o ala ko wadata ton o seydane wonata ton ene walduma nal Wana julde nde wana horde nde neddo wi Allahu akbar tawnana anyani Abu Bar ne jodo e bernde mum ene halda e hore mum ada julade huccide jomi ada ajana bande
ada halay berne ngunjul holna jaborte holna jaborte tagma tagim Allah tagma tagi abu wa annal fadl bi yadillahi yu'tihi man yasha Allah sotini neddo jabdum kadi wala kad karramna bani adam Allah tagi bani adam teddini dum Allah tagi bani adam teddini dum jonnon am sa teddinani bani adam am sa teddinani bani adam homa mbasta teddindo Allah yede Allah wino ya teddin tawde Allah wino ya teddin min ko mi teddin dom kanko teddin dom ana teddinani mo adana